Hey fulbe duniyaru fulbe yawen pinen tayrin go hira en. Hey fulbe en beli ko hattay na ije amin tawe ilmu tawe ngarol hapullo. Detawe main gari Daradina empini Berisku engari Finatawa endomi Dabia pullo endimu pullo Kanjung kamajata Pullo, toima pullo, kajana pulaku, toima pullo, tonia pullo, waro hollu ilmuma, tonia pullo, waro hollu dabiyama, jogudinama, dumneta kuma, ainu manguma, woni pulakuma. Fulbe ngare ngama baralla Fulbe ngare ngama safawa Apullo Apullo Hey to fulbe ngare ngama baralla To fulbe ngare ngama safawa Hiko kalata Fulfulde kalatomi To dume tokkuɗa Islama tokkumi Yeccam ko jangata Qur'ana jangotomi Sunna moy tokkuɗa Suna annabijo men Muhammadu Rasulullahi kanjum tokkumi Fulɓe en beli ko hattay na ije amin tawe ilmu tawe ngarol ha pullo Afrika Nabiya fulɓe majjata pullo to gonɗa fuu Pulaku fidatawa Hey fulɓe leydi Yemen Nabiya fulɓe majjata fulɓe Ethiopia Pulaku fidatawa hattay fulɓe Chip Nabiya fulɓe majjata fulɓe Tunisia Pulaku fidatawa fulɓe Nigeria Nabiya fulɓe majjata fulɓe leydi Niger Pulaku fidatawa fulɓe leydi Cameroon Nabiya fulɓe majjata laare fulɓe Mali Pulaku fidatawa fulɓe Senegal Nabiya fulɓe majjata fulɓe Mauritanie Pulaku fidatawa ndaare fulɓe Guinée Nabiya fulɓe majjata hattoy fulɓe Chad Pulaku fidatawa etoy fulɓe Gambie Nabiya fulɓe majjata fulɓe Burkina Faso Pulaku fidatawa ndaare fulɓe Benin Nabiya fulɓe majjata fulɓe Guinée Bissau Pulaku fidatawa fulɓe Sierra Leone Nabiya fulɓe majjata fulɓe leydi Ghana Pulaku fidatawa fulɓe Côte d'Ivoire Nabiya fulɓe majjata nda fulɓe Togo Pulaku fidatawa fulɓe leydi Sudan Nabiya fulɓe majjata fulɓe Centrafrique Pulaku fidatawa Ɗum noru pullo mon pullo leydi Cameroon
ko hattoy na ije amin tawe